صوفي ترو لا والله. السلام عليكم. عليكم السلام. من كوركا فولي موندي نشوف ما ياي بدن أرسل ياي Sidana كم كوركا كو فولما كوركا كو فولما مبر نيدا كنت دي فهم ندم بر mom nata ونسل nguleke mako go nangi watle لا أنكم كبر صادي ala misaka ندم بر جواني ala anyi ngo oran gal oran ko mesin أي mabba dane nan sang hika won babira korta batta korka hikka ngere babira nyakkude job wi kam cukalele de nori mo wi mo nam cikolon goddo wi kam ay wi kam da sonnam sipsi bi mo bi jam sipsi batta lewr ko wi kom conno bibbam l'essentiel jimom tan o ma moggini mo jakka sipsi mo jaggum jungo hunum don ko ittu wallahi korka hikka ha hay malla faabo babirabe on o babiraade won jib mi yani hono makko ani gorel hunufre bi mahro wana o babiraade mo jino mahro bino naw sukabe wana konko wonno mahro ko konkora ngel wallahi ko kangel on babira mo ko korra babirabe on kam be anto bi yidu ganda hala jakka sipsi mo khara wallahi ngare garo donde wonno ko lewru korko wana dum tagi jeygo ngu ya لا إله في kan mun so yebi ala Tam ber. tam ko ni an ko telfon matinda awara yo أو إسكي هارني أو كل ميارون هار بوم أو non do non do ya mo ونام داني كورود non مود والله قال سيلم لا أمي مجوي كنا نهندي نونكم جودة يا درنا seno nyalaw إيه yaron man do njortan to la nyamudo ko ala بيت مين جانو رب نشوف كاركتي بين غنا ونن yalla do tan بين غنا ونن مين so ngarti mo ne bon tus ko مين كو يا منهم يا منهم mani mano joro mani haram ko non do so faddi ko ham كنا نهندي كم قدرنا من نوبل بلد إيه أنا بابا دوري ba ma tamen cer sankido kajjar do dawra non do wi no dawrta ko non dawri نهاوني دي ay do mo softi wi am hala ko gango دوري ni non do wi kan cikum kan ko no wo توي o nyallande sona nan ko arti doye ko yi juma e gallo babu yar amma jan bamara لا إله hala ke hande ko wonde softi wi an go korkram bayani o yi min kay mi hulana ande ko baran non ko jinom tan ko hulpinde mon e jawma non dum jin hen ko non de alhamdulillah dum yidan wiyo dawri jonkal ummi no wi bere yahmi ar ha joni jira dum accikam do non den fuddinde mum مارو كم ندو فاير رابام yi sene mala jamma min de kam hande mo jimi do o ko bawon do mi dewdo yaade bedda jamma jani kam mi kam ko mi jawara wonno ko mi sur de mi yaade tan bi mami galle penden do garo ayera ay sukabe ngara ke wada bob don wonno ko lewru korko wana ayera mawbe yera sukabe hunde foko ma jammata nyamelo foko jam alaikum salam merbe suka bado telli on cel jam tan jamten machallah morum ka modum ke hande mi ala kalis be mi no nyalbe be no gas dum tay henje wana nyane fo dañeni aduna ko henje jeyo kadi wa wiide nyambata kadi kile ne ma kadi saha fo nyambadu gorjolla no gas ta nogas wiida al yakabe akor wadu busap busap ne ala min kam cugule ahora babirabe fori hot ko min kam cugule so yon fori hot wallahi wallahi ne ko horde de cugule ko hot de wala la koy tuga ale aron du salle ala ekkode ndu ekkode gonan way wat goppe jakka beña on jaram kulon ande kidde business e be o kilianam beña makko beli ko dum day korko waran horde kor yakatan ya ana hulanal ala wala pour question hulanal min pour cugule jon so wattu hot anga jule an kay hortan de beña may weltini hay leru ari aram kay hot ami onna ha koda ma wi golde jam inga mara neddo wona dorana bo so yiya nimbe tan yaha ho don wonno ko lewru korko wana ko gotel didel tan ardata yimbe joni kam hundere nde weeba ma jammaji di tan hundere nde bure jarde jammaji kam machallah so yimbe be jari abe cooda normal abe cooda kilenebe be hewbe joni annobe commande ko horobe min kam barende neddo boyata tagga hoor ha jamma kadi arta salle tan ha to mi babul jodi nyambe sukabe ha mi jodi no nyambe sukabe ken an ber yanna ko kam
o kanko hay tigi sinno ko hoorani kam o suusa ñamde suka min yiimo omo juuɗo mo ñamde sukaɓe Kenapa ko kanko de ala ko kanko Kenapa? ma goɗɗo yimo Sa ma wino a goɗɗo yimo yimo noon wona min sa wino a yimo mo ñaama taw kanko goto jamni kono kay sukaɓe kay ko kalɗan kanko e sukaɓe de mbima Kanko kanko e sukaɓe mbima min kay gillan ko pofti noon o suudu tan gonnomi Bam kay watta ɗen geɗe bam tan no gandi ɗum ni neɗɗo kilifa e nder wuure diini yanki hunde fof kañum haala yimɓe attira juma watta joɗo lewru kono ko wasa hoore mbimami ko fortata tan baba kay min idimamo andude min ɓurmamo andude minen ɓuuri wurdude minen dawdata guese minen baddata hunde fof mbeɗa andi ɗo jimomi fof mi wawa fayorde bona de mo jimɗo hannde o yaay mi haalna mi haaldira noon sabbutinde moɗon kanko jiimi ka mbiya bona yo haade mi nani kono mi yiri nde min yiri itaram nde kono yaariyam tata tan a yiyani mi yiyani kanko tan yi kanko nata kon an lewru a yii wona ko nanɗo haala ma jonoɗa ɗum noon o yii mbade yonama hande kam so arti ɗo jiiɗani lewru e takkede ko wayni kadi andi kam bawam kam no takkani aɗa gandi ko kalantu mon so wona min nanɗo walla hande yiyano hoore oɗo gandi ko kalantu mon hande kumtare so ari o taƴatano o yiɗi tan ko dañi tan mo o taƴatano ala de fondira fof hande kay mbaɗa fonde mo jeydo hoore jagguɗon tan ne o taƴata ɗo mbiwa jagguɗon o taƴata jagguɗon o arta ɗo e jagguɗon tan kanko tigi jiimi imo omo ñaama mi mbaɗmi neɗɗo ko sen ñaama suuɗa kono sukaɓe an yeyi wona sa yi baba ɗa andi ngel ɗo cukalel ana makko bayet hayso o hecci kam no ko hecci kam ko heewani ƴeew vidéo nan ɗon jon kam leeri ƴeew moni o wona ba won ɗon o wutte danejo moni o wona baba wona ñalo an ka wona ñalawma wona ñalo an ana natti yiit ko an korka an fuuɗi noon an de a natti yiit an o arti mbarni film manda an konko artuma manda ko an arti wiyete man fuuji mi jaɓani ɗum kono mbarni film noon mbarni film noon Gasi. wona yiiɗi kirma min kam yiiri nde noon woni kono hande ɗum fondi en fof wima o yeey yewa ɗo tan ko man ha yoni hankkadi yoni de yoni hande kam mbiwami ummone joni futati en so Allah jaaɓi ɗo hande mi o humtorako ɗo e so Allah hay janggo hande so hoora inchallah tawde o humtorako ɗo so Allah jaaɓi min andani hande ko kalano ka la ilaha illallah oɗo ko ɗum ɓulɗini oɗo kelma ñamde sukaɓe wiyata kam ka oɗo sukaɓe o hersata o mi sikka hakkillo ko jaaɗo o hersata kumtar ni wel min tan e nenam hande de ma kumtar ni wel inchallah hande hande ƴakka mburu yaratu fam gel babiragel kañum ne hamni رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما